A anndaa ka. Min on ka baarji men foti. Mi yewte huunde wootere. Si a faalaama sigu ɓen yimɓe, so a yehii ka tawɗaa mo ɗon, parce que min mi wolta yimɓe ɗum ñampiiji. Ko tawɗaa mo ɗon, discute prix, faamondiron, yahon, waɗon haaju mon on, seedon ton. Kono min mi anndaa. A faami? Mi anndaa. So a ƴetti sigu ɓen a addii ka ma, a faami kala ko yiɗaa ɓaawo ɗum ɗon, ko an créé. A faami, mais fii on ɗon, la mara ma surprise fii makko ko neeɓa tan. La mara ma surprise fii on ɗon ko neeɓa. Faami ka? Bon, min ko min natama. Kono noon a fii innugol kadi haray addangol la goɗɗo kadi ka suudu ka. Mi inni. Fii on ɗon, la mara ma surprise fii makko ko neeɓa. A faami? Mi innatama tun. Hay si mo jogiti photo ji ma, ma vidéo ji ma, o waata lansude. Est-ce que a faami? Mais min ko mi innatama, sigu ɗin ɗon, évite maintenant. À partir de là, a faami, évite. Min ko mi innatama, Allah waɗi a ari ɗen ɗon. Wonen ɗo, on va faire des petit à petit. No gasa, on va. Min ari mi monanike ma goy maare la bana. Ari mi monanike ma fiw, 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 ari mi monani ma fiw. Non, laisse tomber. Ari mi monanike ma. Parce que am doit de la yurminde on. Ay mi ari a waɗiri lan ni mi tawi. Mi waatama. Ay mi gayni monana gorko quoi. T'es loin de moi, donc mi waatama yurminde. Jooni noon ɓay a ndaari a tawi je suis ton ami intime. A tika. Wallahi. Bon, donc laisse tomber tout ça là, yaade mi wata paɗe hannde nda. On faala yaade ani. Gasi na problème. Woti kam no jona to seeɗa. Ƴetta hen parce que Je vais revoir ça, mais mi ndaaray. Woni tun nandi, c'est pas des sujets ni nata ya ƴettu. Ko ɗum explique kam entre tous, TOUS, avec tout. Anndi sa inni tout, TOUS. Kala ko woni pluriel, ko TOUS on watta. Par exemple, ils sont tous partis. Mi artana ma jooni, par exemple, je vais te dire quelque chose. Min, les enfants mangent. Les enfants mangent. Qui mange? Ça veut dire, mange là, a waɗay ENT à la fin. Tu comprends un peu le sujet? Donc, non. Mais andi explication, c'est pourquoi je te dis souvent, oya tuma mi yewtino, mais tu m'as pas compris. Je veux réellement que tu reprennes les cours parce que mi, demain qu'on dise, ah, Malado, c'est une belle fille ou une belle femme, mais elle n'est pas lettrée. Surtout sa inni goɗɗo niveau ka yaltuɗa ɗon école, tawata c'est pour des trucs de futilité ko ɗum yaltinma, moi je dirais, bon, je suis pas partant. D'accord? Goɗɗo nawyanta jannde. Goɗɗo mawnanta jannde. Voilà, sa janngi, haray no moƴƴi. Sa janngaali, haray jam gaali kama. D'accord? Ça, c'était l'adage de mon grand-père avant sa mort. Parce que min hari ɓe yewta e lam. Ok, mi faami explication mum. Ok. Mi ñanga mi har mi yewtino fii ɗum ɗo. Fii on ɗum? Fii on ka programme won ɗo haalde ɗon. Mais mi miijiti mi tawi, parce que nan anndi sina bureau susta kawa. Bappam. Wayi bappam. E Malaaɗo. Ayo, aduna. Je vais donner un exemple terre à terre. Ok. Ndaaren nde buruure ka wonnen ɗo, d'accord? Lekkun ɓurkun kun fanɗude ɗo. Ko jemma jemmi o kun waalay ka nder duniya ɗo, kankun kun hulata. Banu Aadama ɓurɗo hulɓinaade on, sa ƴettii mo ɗo, kanko ari a joƴƴinii mo ɗo. Piiji goo waɗa tun o yeƴƴitoo ndaaro. Tu comprends? Ça, c'est rapide aussi. Ok. Min, ta marâtre, si tawi a jaɓanii lan, sina biro ma, lan mari planji, je dirais pas pour la faire comprendre les choses, mais plutôt pour la fustiger, mi anndina ɓe ko ɓe woni waɗde kon, c'est pas faisable. Ah bon? Fii honɗum? Aujourd'hui, an, ɓe woni sabu ya waɗu piiji ɗi a anniyaaki, ça, il faut oser le dire. Parce que la vérité, quel que soit le degré, il faut dire. Ah, même si c'est amer, il faut dire la vérité. Aujourd'hui, min mi yewtete ko mi haanuno ma yewtude bien avant aujourd'hui. Parce que on dit, il faut dire la vérité, toute la vérité, rien que la vérité. E kadi, mais cette vérité, je te dirais, il y a deux types de vérité. C'est-à-dire la vérité formelle et celle qui est classique. Et quand c'est formel, je te dirais, c'est universel. Wano ko sinabiro ma woni on waɗude. Min si a jaɓanii lan, j'ai un plan à jouer. Si mi jouii mo, sur tout ce qui m'est cher, mi regrette. Mais mi faaletaake noon yen antamu piiji ɗin fuɗɗoɗa layde, ah, monsieur, mi faaletaake. Si tu es partante, tu me dis dès maintenant. Oui, je suis partante. Et puis, ko ɗum yammi faala. Ok. Donc, voilà ce que je voudrais. An e min e Bintu. E min e Bintu min yewti. Mais si tawi a jaɓi, a faami, Bintu inni lan, an e min e Muminatu. Mais hino ko min yewti ko. Muminatu ɓay min yewti, o wi'immi ko faala, wo. Heyga, a yahata gollugol. Hanki ko ɗo min ma yaw gollugol sañca fii e sañi. Mi fanki duk jawwaali kalli. Ko honno hannde kadi fii golle en? Allah, nene, fii Allah. Mi ɗan wolango haalaaji mettuɗi. Acce, fii Allah. To mi innumi golle ɗen, golle ɗon tun. To wi to mi waɗay ɗum ɗon. Hay si a mélange, lan anndi a mélange. Ɓay a fitte alay ɓay. Kono ko a yaw gollaago buɗɗi heɓoto ɗon, ko buɗɗi moƴƴinte ɗon. A yahata ɗon. Allahu akbar. Na ɗon heɓata jawdi. Hey, golleeji bus no woodi golleteeɗe mbuuɗi heɓo, hara wonaa ɗum ɗon. Ko ɗon ɓuro. Ɗon yahata heɓagol. Awa. Min yaw mi alaa waɗde. Mi waɗ. Mi alaa waɗde. Mi yaltinaa waɗde. O anndi mi jeeji on jaɓaali. Min mi alaa waɗde, kala ko mi waɗi. Allahu akbar. On ñande, o ñande ko jokkugol tun am mi mettinana, hara mi anndi yaaki de ko on woni waɗde. Yo. Alaa ɗum. A heɓi hunnduko? Min na malaaɗo minnata ko Muminatu. Yo. A bonni lan hakkil. A heɓi hunnduko? Wonaa tawde. Malaaɗo ko mi yennata. Mi Allah danda yennugol lan ko goonga kamɓe no wolande. Goonga non ngoy no muusi. Min ko fenaande mi haalta. Awa. Min ko fenaande mi haalta. Malaaɗo a golloya pota poti ka golloya. Min mi alaa gollude. Min mi alaa gollude. A gollata? Eyo, Allah. E watta ko fakke wonde? I? D'accord. Voilà. Ewa. Bo, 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 na flere. Bo, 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 na wulla piya. Bo, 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 na flere. Bo, bo, ngo, ari, bo, bo, ngo, ari. Bo, bo, la baya. Mbiyaa ko fella. Si tawi ko fella haa mi gayni. Gertogal ngal heɓi baalingel, ɓay gertogal ngal heɓi baalingel haa gayni. Mi yeeya neeɓi. Après noon, mi yoyni, puutowi, mi jali ngel bambude nagge nge. Tawi mi foti moƴƴa noon, mi daari, mi ɓetti nagge nge, mi saabi ge haa mi gayni. Yeeti ñande sa yunu men ne. Boobo an o sa yunu ɗum ko foti kon, ko foti kon. Mi bappiri nge nagge, mi bappiri nge nagge. Mi hersi, ɓay mi hersi nagge nge, mi naccan nge. Boobo an o. Hee! Ñande goore ne, a faami ka boobo an o. Boobo an on ne. Mi yahan ma min e beewa ban, ɓay mi e beewa ban, mi yehi ko ɓuruni haa min gayni ni. Mi yii min dugi, min dugi. Neene boobo o ŋata fiɗi mo haa gayni, ɓay ŋata fiɗi mo. O ƴeewi ko manngoy, ɓay ƴeewi ko manngoy haa o gayni. O heɓi toon boobo, boobo nanngi saldu manngo ndu, kanko o nanngi saldu manngo ndu, o yanaali boobo, o yanaali fodde nde yani ko leydi. Après nagge nge ari utti fodde nde. Honɗum? Hii, ka ko ɗum feƴƴirno. Hii. Ee, min ñande jeeƴa heɓuno boobo. Ayna bulu bulu ni ka. Mi yem jooɗe boobo, pucciti boobo, mi anndaani boobo no waali ɗo. Ii, ii, ii. Awa, mi nani. Awa. Awa, nani. Boobo o, ayi, puccita nana tende ko hoore am. Ah, subhanallah. Kono wonani. Ɗangade ɗaya. Kono waɗi. Waɗi o nan ko. Ala hannde de ko waɗi. Anndi min sa landoto tan piiji, lando lan hara ko anndanɗa hoore ma a annda quoi. Jooni noon min, est-ce que ko innuɗa yo mi ɗowtitoode? Ko mi ɗowtuma ko innuɗa yo mi ɗowtitoode. Ko yawgol waɗoya Pankareji ton. Ƴewo ɓeya ton. Marila. Faare la on.